so tawi sawandere mana wata baade cokani so tawi bey mana matawa nay jiyaka kanu baban fetelaji geej baban maaje kala mo juubi geeji ono jamanu jeesaji jamanu ma fewne saha marene kala fo ko jiida benni ko soyna yottima duniya ko nyaldi tati koddaade ma sewino ko hanke hande jango nyalawmaji belino e belonnabe Beñu kanam sa Mariam Molo Baroko beñu kanam no tungo cewdi nda sakar laadi Joni Jibi ausigam min ausigam Jibi won neddo melan ko woni hawri ene wadde habbere rebe no cuudi ni jeyi ala bodu menam ha Jibi emo dow Jibi aduna heli woni so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna ko funti fo haydi Jib jam ko heewi e dow golle bonde en dam boni ndare tuna funti fuyni onon wonɓe ɗo ɓe pop ala e mon majjir ko woni ɗo koɓe piya ɗo ko somi nandimama korel hol kuulal men gadanal nder ngoɗo wuuro Mbeelon kulal men garnal lam en kalino enen worɓe Mbeelon naaɓe kala jamfiiɗo wuro ngo ko kalduɗen ko abbirewɓe en jogui kulal badde ngal ɗum kulal men garnal ngal kalduɗen ɗo kawɗen ɗo e Mbeelon moƴƴi Jibi an piiɗo momo kuulal men ɗimmal ngal kaldunɗen ɗo ko holɗum kuulal men ɗimgal lamɗo so top so ile kal gummiɗo ɗo abbi rewɓe aduna heli moƴƴi wali jali ɗum noon ɓeɗo ɗiɗo so tawi rewɓe goppi wuuro fof cuutima jeehi boyi kay ko worɓe rewɓe jeehi heegue heeɓi ɗumen ɗon ko heeɓi ɗumen gartemo noon on wora kono ko onon jasata oɗon gabɗo ɗumen ko ɗum waɗi hande on biya janggo mi wondiri gueno e dow golle bonde en dam boni ñande goto mo rutti toon mi tagal leggal dande mum kono fof noon no fotiri ɗon kala mbaɗo ruttat toon mata ndimagu yaltiyon debbo tan kañum foti famɗude doole arta mo noon worɓe cuuran ɗum kono ko onon jahata ɗo connoyo rew mi haali ko kalanno onon wonɓe ɗo ɓe fof on nani Allah nandi Farba ɗum ɗo yeni ko e ma ko mbaɗɗa ɗo ko so goɗɗo waɗa noon hay kañum watta ɗum no foti ɓiɓɓi o jasni kam min Jibi jasni kam min mi woni Farba tan Farba
foti mum nande min ɓeɗa tas jebi ngara hande an fonnoɗo addani nde bappelam jonna woni yeeso ko an aɗa ɗo andal jambon mbelom aɗa moyto aɗa yaha ɓe rewɓe maɗa serliɓe mor moƴƴi ɓe gonini ino ɓe fof daro kam janggo goɗɗo moƴƴirta ko pecce jamana fo rew ɗum noon ono wonɓe ɗo ɓe kala goto mo noon ko pewnoyta on goppirama en jah kadi sukaɓe hono mabɓe wadɓe landa mumen ɓe nen toon kalneɓe min Amadou Mbéji ɗo ɗo Mbéji kala mo nangu ni mbaɗanmi ɗum oɗon gandi ɗum noon on fof goppirama yaram Waliyo! Ah! Waliyo! Orang Nazam! Ajam! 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 Gorkoram ma ala dawngel ala ulingel ala deb ala bingel tan yalti yimɓe ƴetti rew hay goto am ɗum buli alcool ko wonɓe ɗum ɓuri huleede Demba o yaltinaani ɓe wuro rewɓe ɓe jaltini koye muɗumen ɓe mbiyaka ɓe mbaɗaka ɓe dufanaka ɓe bonanaka ko kamɓe tan jeeyi koye mabɓe haɓe candulini ɓe jalti wuro kono Amadou Mbéji hay batte waɗani aɗa bappo alimo on kalantama gonga rewɓe ko gonga koɓe haaltaɓe ɓe mbawa tan umata ɓe calodira ɓe calo yimɓe ɓe jalti wuro ɗum wawa wonde Amadou rewda ɗon debbo siley nana ɗo jogui o wari subhanallah subhanallah holno Amadou wari debbo siley Demba oto wat baba aɗa mbaɗa daara goɗɗo en daara mo wari debbo siley joni siley waɗi joom suudu mum piggal jamma piggal ñalawma sumene leeli nangue hoore peetaɓe futuro gueeƴe ko tuttu kay debbo mayata debbo ɗesako piggal yimɓe fof ne gandi siley no wayi ɗum kay hay goto majjani beelon fof nen andi siley no wayi ko bonɗo ko ñaaɗo ko kaɓeteɗo kono o warano o waranimo Amadou ɗo liggi min fof e daara Amadou liggi holi on ɗo liggi ɗum an baba mona an kalnami ɗum onon goni mo kalnanimo gonga mi anda on kuula mo mi anda holko ɗamin ɗo e makko on rewɓe ɓe jeehiɗe kono wuuro ngo wawa wuurde ko ala rewɓe ɓe mbawa wuurde toon ko wona beelon koɓe artoɓe rewɓe so jeehi rewɓe en mbawi wadde wuuro rewɓe tan en mbawi wadde wuuro Demba hay worɓe tan mbawa wadde wuuro gattide haqqillaji mum kaldeno makko kalnomo gonga kalnemo gonga Demba hakkillaji amen jahani hay nokku jimmi ko haalandema keɗoɗa kalande mami ko Demba mi ɓooyi haalandema suka keñiɗo ananan kelle nar feccal jamma tawa a anda kelle ɗeɗe fof ɓara heɗo kalande mami ko debbo ko debbo tan so rewɓe geggi wuro jeeyi noon goppi worɓe wuro ko jengi ko fof walla ko ñawli ko fof walla hiiri ko fof walla ɓe gartat rewɓe mbawa wadde wuro debbo ko debbo tan kede lamdo kadi ko lamdo tan so haalna e gonga o nanne fenade wacinte wallahi ko mawɗo leloto yiya ko suka darima yeeɗa wallahi onon sagataɓe mbeelon ma on koye mbiɗo noon ta haala jinna muɗumen on koyata ha ɓuuri koyɗon ko oto fof hawji sa yi kay hannde ene ko waɗi ko ne waɗa ko koye moɗon caggataka lamin minen
mbelon ko mbelon hay goto yawra ko hay rewɓe jeymo wuro ngo ɗum ko onon sagataɓe ndoɗan kono ma rewon e bajala Tamba Sutto aɗa haala ni ko ɗum addani mbelon daɗe sagataɓe lurdude jinna muɗumen keɓde nder cuuɗi ene jaabo jinna mon beddu ɗumen kumrude boowal kono ko mali ɓeɗe ko malanima an Demba aɗa andi jinnaɗo ma o min Mamoudou Korere kecci mi yaɓa hen kono mala lamɗo an min komi joom suudu ma walla taw komi bane debbo ɗe namde ko ngoni anda ɗe namde ko ngoni guila garmi ɗo e galle he ha joni kaɗa daram tan mbaɗa darma ha joni ɗiɗo miijoji en kedde ma heddoto yam gati no muusi kam welanimi so wini weeli kam mi haali ko wodani welanimi hay seeɗa no mbaɗa yam ni hande way ham kono warede ni ngati neɗɗo resata debbo muɗum aɗa ndaara ɗumen nam tan somi naati nder suudu sa woni nder jalta keɓa boowal ɗum nene waɗ ɗumen nam joom suudu muɗum eɗum gonda ka anda kono min ɓuuri yiide yettadema o saha noon to gonmi ɗo noon mbiɗa jogui gantu muñinam ha ɗo ha yesso seeɗa gantu ko ma haale mi anda woyi mbiɗa wonde ñaw eeyi walla sa anda wona gorko kalna ham banel min somo wonano gorko mi lamata ko mi laamo bamma anani ko kala ko noon heeɓi sanse ko an haali ɗum ka joom suudu lamɗo ko kala ko bani en worɓe wonɓe galle ɓe cuusa haalde ɗum heeɓi sanse noon neni koye hoore ma mi andi ko woni e miijo ma mi andi o banel noon yiɗi ko fawde mi gacce kono min mi andimo mi hulani mayde kulmi ko gacce komin woni ko maalo sen entraînement tukko ɗum ɗo ɗum ɓeyden ɗum Allah jaɓi Demba argay isle ko mbatade joni subalo ke dewol gonnomi de ay min oram ko ɗo ma ɗon dawmi Demba sa yi mi ari ɗo subak law wona mere mi natti ɗanade ala ko jiyammi e gurnamam hande so wona Binta Binta jamma e ñalawma mboɗo yiya Binta somi yeehi ladde ko Binta jiyammi Siley arti haqqille ma Siley ha nga a jinna Binta mayde guila ɓoy a wawa yiide ɗum arti haqqille ma neɗɗo mayata wurta kono Binta min mboɗo yiyamo no ardita yam ni so tawi ko goɗɗo wonno mi wiyanma ko goɗɗo kono ko Binta arata yam Siley mboɗo yiyamo Siley arti haqqille ma ɗum amnata kono jirta Binta min somi yiyata no Binta min mi arta e ma gonga mboɗo suusi wiide ko min warimo ralu min e makko e suudu he ɗum moom gonmi koye haalande ma jinmi ko kettoɗa ham no moƴƴi ɗum hay goto mi haalnani so wona an par ce que ka giɗam
ɗum gila hanki wonno wona hande. yo mbimami min ɗeɗɗimo ɗeɗɗumom ha pari jami mbimi moɗo ubbamo ɗum a tinani ɗum enen gasmi ha pari mbimi moɗo ubbamo tawmomo immi mo jogui gasirgal o ƴeeri omo wawno wardemi kono jaɓani fiidemi o weddi less ko ɗen gacce jagguno kam keddimi ladde ay sile kala ko welani ko gonga ɓuuri ɗum ɗon hasa waɗini ɗum yaade hanki ɓenni kadi a waɗi gonga ma alama kalanɗa ɗum sababu o mayano kono joni yimɓe fof gandi o maayi yimɓe fof ceedimi o maayi o mayani mbimami o mayani min moɗo yiyamo gasi o maayi yone siley mbimami o mayani mbaɗa an holto nanirta mi wima o mayani moɗo yiyamo somi yiyatamo mi arta e ma moɗo haalanma ala ko jiɗɗa wiide mbaɗa komi kangaɗo wallahi ɗum jimmi wiide mi hanga ala sile kangadi mi yimo sila wawi yiide aymin oto hanginam joni suba lof hetto mi haalama min joni oto hanginam ayni an daram ga joni ko wawi wonde fof min somi arti mam aram kalden ɗum ɗo wawa wonde bindo maɗi go ɓooya wawi yiɗɗum a wawi yiɗɗum siley demba ɗum jen min ɗum jen ɗum ɗo cikkannomi ka neɗɗo ha hande ɗum oto sikki an o mayani eyyi o mayani eyyi o mayani min tigi yimo eyyi mi faami tigi yiyatamo mi andi assalamu aleykum o daroto e yeesam woli jali so wona haalde yam moɗo yam mo ɓorni ɓenci makko daneji tal ɗum fof mbaɗa andi ɗum fof mbaɗa andi ar jeere ɗum an so tawi kam ni mbaɗa jam ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni daretuna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe to Amadou Beñi woni Amadou Beñu o dañani arde wonɗo yeehi wonde o yeehi ɗum ko haala maro Moussa o jaggan ɗum ko ɓiɗɗo wuro kanko laami Moussa laami min Moussa maaya siley Amadou ene jogui gantu waɗa koye aate gantu sa dañi ngara kawra ɗum ɗo sa dañani a dañani gonkay eɗen gandi so tawi julɗo maayi ene foti julɓe tawe hen Amadou noon en nangi ba far an malama ha konngol baba hammade joni ka a weltima joni o maayi a weltima ɓiye ƴiƴam ma duwono ma nani ɗum woni yiyande ma hey Demba a siminana a mayraka neɗɗo so maayi ko enda mum jeeyi ƴiyam mum jeeyi ƴiƴam mum jeeyi ƴiye mum a mayraka a siminana ɗum addani mbelon hebdo ko hebdi ko eyi hey min hooram mi mayraka mboɗo wawi wiide noon e wonno kanko guila gurdam makko o bino ko wuuro o woni bam makko woni yum makko woni enɗam makko e min gurdam makko komin wasidirnoɓe haalaɓe ala ko coglumi e makko hey batte e wonno neɗɗo tawi jaɓani jibine tan bone jibinde e neɗɗo ko wiyete ƴeew jinnaɓe ma ko ƴeewa bande en ko gonda e mumen ko pour ɗum ɗo to ari tawi noon a jinnoyima woɓɓe malla wontoyima e woɓɓe andu ɗum ɗo ari anat min oɗo hande mi ala e makko haaju mi ala e makko haaju komi harmodirnoɓe wi gacce yimɓe nana adden ɗo sababu ko wayni o enen fof ken julɓe ɗum ɗo jarani haala jarani duho ɓa ɗum ɗo waɗi koccen mo jehen nawen mo janale mbiroyimo ko ɗum won lawol gaccon yimɓe ndeje gaccon yimɓe nana ɗum addani ɗo duho addani en ɗo adden ɗo ko yidde moftude julɗo o ayi ƴeften jeernonoren jibi minen min mbawa ƴettude leydi amin mbaɗa e dow ngana Moussa hooti saare goonga
kono yadane gacce sabu o nangue wuro ha urtima joomi onon mbawi nangude mo mbaɗa mo eredu leydi gattune leydi Moussa suddimo leppi leydi suddimo leppi tedduga min mi mbawa ubbude Moussa ngaso ja nga fo kulore redu ko kulore redu men yefte yimin nawmo bismillah ittanaymo kenen wodani wona on taro mbaynode mo ala wallu en tan Amady ka juulɗo minen kemin juulɓe aɗa wonde Amérique ɗi hanki taw hande arani ɗum noon hamin ñaaguima ko wawi wadden foof sababu juulde balla min e to wona sababude moɗon eyi tana sababude mon juulɗo ñaagama hunde jaɓat eyi oɗo komi karmino ɗum wallu min Amady komi karmino ɗum wallu min Amady a yoni no ƴiƴama on ɗon neɗɗo ko ɓernde woni neɗɗo wallu min e neɗɗo tawi haɗa mi ɗum gila ene wuuri heyto ma e sello ma wallu min oɗo wi kon parɗo mum wallu min Amady ko ɗum tagi wiye neɗɗo wallu min neɗɗo yo wondi kino e jinnama wondi kino e bandum en gonga ɗo joni a heddiɓe gaccima ɗon jeehi oɗon taro mbawa ubboydemo gonga wallu min ɗum no bisimillahi ɓernde ma soppe est ce que mbelo on jogumaɗo ƴettat sagara ɗum huɓɓoni sagara haɓe ne cali aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndare duna funti fuyni heɓe woyoɓe kono won jaloɓe namdal ko miijiɗon e ñawore Amadou Mbégne jaabol mon e commentaire singoli sadi so tawi sawa ndere manama tawa baade cookani so tawi bey manama tawa nayi jiyaka kanu baban fetelaji geej baban maaje kala mo juuwi geeji ono jamanu jeesaji jamanu ma fewne saha marene kala fo ko jiiɗa ɓenni ko soyna yettima duniya ko ñalɗi tati koddaɗo ma so wino ko hanke hande janggo ñalawmaji belino e beelonnaɓe singoli sadi so tawi sawa ndere manama tawa baade cookani so tawi bey manama tawa nayi jiyaka kanu baban fetelaji geej baban maaje kala mo juuwi geeji ono jamanu jeesaji jamanu ma fewne saha marene kala fo ko jiiɗa ɓenni ko soyna yettima duniya ko ñalɗi tati koddaɗo ma so wino ko hanke hande janggo ñalawmaji belino e beelon